Musibe tedduɓe yeɓuɓe Fuul TV caggal yettude Allah e juulde rasulu sallallahu alayhi wa sallam ummorade ɓundu kumba bannando Boum Malick Sy Daouda Boucar ha lowre lommingo damgue lemuna genar e daade gelowde nokku heeɓi damba galo damba e paate damba ɗo galo ferilami galiyaɓe heeɓi ferilami heebiyaɓe mbatu ferilami mbatunaɓe yirlaɓe ɓenɓe Allah yiɗi taniraɓe bintaraɓe gawani beeje dasani dollingaji worɓe fulɓe susɓe sasɓe ha suskay laba jeeri ha law sambalawa mere ha abdam mowa ha gelgoji ha fuladu sare sukaɓe somi wi ɗo wiya sare Moussa Molo Balde somi wi ɗo wiya dumasu wadde bandiraɓe tigi on paami holɗo Moussa Nya walla nienio moderne tawete oɗo tuma walla oɗo saaha mo kalata eɗen ɗo e fuladu sare sukaɓe walla mbiya fuladu Moussa Molo Balde hol Moussa Molo Balde holi on gorko hol sababu joɗade ne ngal ɗo laggal e leskiɗo ɓuɓri e leski lekki haalde e oɗon gando pullo haalde e oɗon jambaro haalde e oɗon dariɗo huccodire ɓeɗon tubakoɓe ngam hadde jimandi mumen ngam manan diɗoɗo ngal ɗon faydagal nguɗon dimagu ngam ngal karisiragal dandude ndeɗo saare dandude wonnoɓe ndeɗo saare ko adi eɗen natana Moussa Molo Balde jiiɗo aduna 1846 hitande ujunere e temedde jeetati e capanɗe nayyi e jeegom ɗo wiyete ko bammakko ko gando Alpha Molo Balde hade men arde ɓen garen e killekki ko gongo ko Moussa Molo Balde kañum woni sababu lekki ki ɓaynede ha yettiɗo kono ɓen kala honnoɓe e oɗo diwan honnoɓe ngal ɗo legal ngal Kolda wiyetengal ko Dumasu ene kala kiɗo lekki ko holkin ki lekki jambareɓe hewɓe poftimo ɗo mo wi Fouté Kumbalu haala kodda Siré kodda Lamine haala jobbo Adama e Selima Siré Samba Dembale Moutar kañum e hoore mum sakki men kiɗo lekki juuliɗo waktuji taw nden Moussa Molo kañum e hoore mum suwa yiide aduna jobbo Adama e Selima Siré Samba Dembale Moutar joddinoɗo ko Alpha Molo Balde bamum Moussa Molo ndew rewi ɗo omo fayi oɗon jihad makko Allah caggal ɗum kiɗo lekki andirama ko heewi so sukaɓe nden enen dune ko kañumen gara ɗo garde ɗiɗon selbeji ngam manan diɗonno kala ko tononoɗo ene jaabe ki lekki kadi woni chantinel ɗoɓe nabbanno ha dow ngam darde kolade ɗe eko takkiɗo beele tubakoɓe mbawa natirde ɗo walla mbawa hebde ɓe Moussa Molo so regodirino ɓeɗon tubaɓe haw arti ko ɗo lelotno o ɓaaro e kiɗo lekki ngam foftade ko wona ɗum ko rewɓe mankiranoɓe walla ŋakkiraɓe sattiraɓe ɓesguji ene garanno ɗo nduulo ɗo waktuje kiɗo lekki Kolda wiya ko 1872 hirade ujunere e temedde jeetati capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi wonde nden Kolda sosa kono ko adi Koldade sose kiɗo lekki hakke wonno ɗo holno Pulaar wiyeteke beele ko hiɗoki holko ko woni ko ɗum ŋakki en kono ma en taƴen brem lefi namdoɗen anduɓe leɗɗe ma en namdo anduɓe leɗɗe kiɗo lekki ko holkin ɓe gandinen holkoni kono français wiyete ko Kyle Cédra woni ki lekki Moussa Molo Balde en mbaɗi présentation kiɗo lekki en mbaɗi présentation on joom ki lekki hayso lorani ko ɗo tawi ko kanko andiraki saabu foftadema ɗo kala e tuma en kaali bamma ko jinal makko gali e newi il est l'un des chefs les plus intelligents du Soudan du Sud Moussa Molo Balde ɗuɓoɓe jaggimo neyimo Gambi ha Sierra Leone o arti o rutti joom makko ko ɗon ɗo Gambi en 1931 bandiraɓe Moussa Nya ene tawi ɗo e fuladu Moussa Molo Balde ngam ngon mogo séri mo alaji yero so mo fulɓe parnorto jiɗɗo jottodiral e jokkodiral fulɓe kala yo ngon gorum yo jiɗodir yo jaggodir yo ngon manan jiɗonno mbuuɗu woturu ngam dañde oɗo aduna ngam tamde oɗo aduna ngam oɗon culture Pulaar tawteɗo Burkina Faso
tawateɗo fuladu tawateɗo ɓundu tawateɗo Ziguinchor tawateɗo Guinée Conakry Guinée Bissau tawateɗo Burkina tawateɗo Cameroun tawateɗo Benin tawateɗo Syria Léone tawateɗo Éthiopie tawateɗo Tchad Niamey Niger Somalie kañumen kala yo gon gorum hande yeeso le PDG de Fuul TV hande o waɗi étape goɗɗo franchissement ngam oɗon cohésion ngam ngal ɗon jiitodira sabu seɗen kaala eɗen kewi wiide mbimi wimi ha e wimami wadde ko oɗon mbimi wimi ha e wimami saabi yero addoye ɓeɗon fulɓe fuladu ɓe ganduɗa so kaali ko wimi ko pular o kaalata pular kecco wadde ko woni sababu garagal men ɗo woni sababu jiitodiral men manan jiiɗonno e ɓeɗo fulɓe wadde bandira musidɓe tedduɓe ɗum saabi ngoɗon mogo wiyetego SUUDU BAABA fulɓe ne poti nangodirde fulɓe ne poti yiitodirde ko ngal ɗon jiitodiral ngal ɗon nangodiral ngal ɗon nanodiral woni peleɗe Fuul TV yabɓi arde ɗo e fuladu rendin ɗo mogiyankoɓe tawreɓe ɗo ngam andidirde mumen ngam yindede mumen ngam manano jiitorno ngoɗon mogo l'élargissement ganduɗa ko yaaja ganduɗa ko gandudiren ganduɗa ko jaggodiren pour dominer le monde c'est la mission primordiale mo Fuul TV wiya ko Fuul aɗa wiya fulani aɗa wiya pular aɗa wiya pul aɗa wiya pulal aɗa wiya pulagu wadde ko oɗon diversité linguistique alpular mo jiɗɗen yañude hande fa tabarakallah nder monde woni sababu amin mbi on yon mbaɗ abonné e ngoɗo mogo ngo ganduɗa wona tan weltinde kono en jeeya hen findinde ene jeeya hen guirjinde ene jeeya hen ɗeɗon nden saɗede nde ganduɗa nde tawe rendu men jangguinde ɗum yimɓe sabu ko c'est la fiction ngam yimɓeɓe mbawa tigui manan jiidorno dartade hen yimɓe tigui mbawa janggude hen ɓe mbawa famde hen saɗede men tawtede hen guitten ɗum sabu le théâtre ene jeeya art bawɗo manan jiidorno jawɗo waylude gueɗe ɗe mogoji hande ne mbaɗe wone mabɓe manan jiidorno honko mbaɗata so tawi ko ɗum ɗon o rokkata doole paami enen fulɓe en keɓani doole woni yaltinde terɗe mumen woni haalde woni kongi en kalta woni kongi sabu ɗemgal men e ɓen mawɓe men sabu ɓen jindaɓe men sabu ɓen haray sireɓe men ɓe ganduɗa en jiiɗa yiide kene musaɓe men la préservation de notre culture la préservation de notre langue en jiiɗa ganduɗa ko kene bonnen kene waɗa détruire l'image peul pullo ne andira la pudeur woni gacce woni manan jiidorno gacce suusani walla ne hersini darde neɗɗo ha guiri mumen labda nde wono rasulu sallallahu alaihi wa sallam wi omo jeeya kongi wiɗi o haali wonde mo hersata natata aljanna wadde fulɓe fa tabarakallah waliyaɓe mon e teddugal mon e gacce mon e wonde won diniyankoɓe hormade on islam ɗum ne wawi wonde sababu nargol mon aljanna onon kala wadde koye ngal ɗon jabal min mbaɗamogo min kirjina min pindina min tindina taw ganduɗa ala fof de ko yiyete hen ko ganduɗa ɗum ɗo so wiyama sukaɓe jiiɗum moƴƴani koye ngal ɗon koyngal guila 2009 walla 2007 e 2008 omo fuɗɗi mogo omo wawno yaade leƴƴi goɗɗi saabu ɓeɗon ko mbawi ko koɓe nanata ko omo nana ngal ɗon ndemgal kono waɗani ɗum noon o hirani o ñammani ngol ɗo leñol pular amin ñaagui won ala chaîne alpular keɓɗo 1 million d'abonnement et pourquoi beelen kewani non beelen paamani non beelen janggani non beelen coftani non où est le problème ko cikkuɗen walla koye ɗemɗe ɗe haaɗi problème goɗɗo que nous sommes trop négligents le monde avance on doit avancer avec le monde eɗen foti yaarude aduna o yaɓɓidde aduna o ngal ɗon jaɓɓal ngam manano jiidorno wooɗo ko ɗo jettiɗen saabu hande la culture elle est la seule qui différencie toutes les ethnies culture o wawi sernude ne leƴƴi goɗɗi wawi sernudemo endo wawi sernudemo chinois o wawi sernudemo goɗɗo wadde noon ko wawi sernudemo ko ɗum ɗon mbatta préservé ngam janggo e jaam woɗo ko nafti mbaɗe abonné senuji alpulaar ɗi mbaɗe abonné Fuul TV abonnez-vous en masse et faites les autres abonnés mballeɓe ɓe ganda jiira bindi ngala ngoɗon humpito kirjineɓe ɗum ɗon campagne de sensibilisation ngam nalankoɓe men en mbiya hoyon coot cassette on mbiya hoyon coot morceau mbiɗon ko yon mbaɗ abonné e oɗon connexion mo jogui ɗon ngam yiide ɗiɗo mogoji ngam wadde bénéficier ko tawete hen o j'en suis sûr et certain que ça ne serait jamais un regret
so ganduɗa hoore moon waɗi hen abonné wadde bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo garden haalani yimɓe yoɓe pat goɗo mogo pattam lamo woni suudu baaba c'est pour bientôt so Allah jaaɓi mogo ngo ma wat fang joni image uji labtuɗi jiyon pulagu jiyon teddungal jiyon cosaan jiyon manan didorno diversité linguistique e nder pular fa tabarakallah wonno ko Moussa Nia to karallagal to ene tawi ron mornandite wondude mbayi l'artiste éminent fa tabarakallah ɗo e Fuladu Moussa Molo Balde bandiraɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama ha saha goɗo so Allah joom ɗo jaɓiɓi inchallah